Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min jetti mon no feeni jagudon ay Oumarabitoun tawron jeba Kumpital e demgal pular ngardi ndi ko ni sifodi hono jomnaa kongol lamugo sidul salum o waawi e halde o do saha jagal nde o namna to bangi kaldigal o yo tinane do to bangi ko faati hono ben taw ko yimbe wondube Mohamed Wallah Abdulaziz be bari ko lidde o do saha to bangi ko faati Abdulaziz ina latti to bangi o don dossier to bangi ko faati hono sandare to bangi ko faati jabargal kaltangal ndema e wondude e kaltare marchot e bari uddido hono nokku goto onon tigi min jetti mon no feeni jagudon ay Oumarabitoun tawdon jeba Kumpital e demgal pular no mbirani ni e gardindi hono on jomnar kongol lamgu sidi wul salm ciagal de jeyndi en kobe namnibo ko faate jonde jagor mabbe de be wawama namnede odo saha to bangi ko faate odo saha kaldigal gal holno sifri hakkuri to bangi ko faate hono dawrugol hono leydi Mauritani o wi kanko de o tinani hono gal don kaldigal e wiide hono sidi wul salum kono kadi o wawi hultan e odo saha to bangi ko faate hono de don gere de o tinani dum kono kay odo saha ko dum don yogay besngu Mauritani nabe ratoto do e der lamorgo go to bangi ko faate kaldigal hakkune lulno go e lamugo hay sokoni hono jagurgal kaltinangal to bangi ko faate jangde tonde ko kanko woni jomnar kongol lamugo o wawi wirdi kanko o tinani dum don hajuni to bangi ko faate jagurgal kaltinangal to bangi ko faate jangde tonde ko kanko woni jomnar kongol lamugo o wawi halde to bangi ko faate o do saha couvre fo o ina wayna bele ma dirtin walla dirtin taake e wiide makko walla ma itte walla ittaake o wi o do saha de ina wayna be jogaaki miijoje ngam ittude ko faate hono couvre fo e wiide makko hono to bangi ko faate hono lewru darton do ko nden ko faati to vaccin ko faati vaccin odon ko faati corona ko der foti arde do e der leedi di kono kay odo saha yogay besngu leedi Mauritani nabe kanyum en wana ko lamu ngu halata ko to bangi ko faati wasde dirtinde ko faati kufu fo yogay besngu kanyum en de odo saha kalata ko to bangi ko faati hono odo kufu fo yo itte wala ni dirtine bela ma himbe baaw fof de no hanirta ni e wiide yogay besngu Mauritani nabe kono kay jaagorgal gal o waawi no kanko hollide odo saha dum don wana odo saha wana dum don wana ko ngam jabbade ko faate hono odo vaccin tawi ko kaptordo ko faate rafinodirtedo hono COVID-19 to bangi ko faati hono odon fannu kambe ne e odo saha ngam jewde odo saha tingti non tawi ko bedon jaggambe jungo Mohamed Wallah Abdulaziz hono gardinodo leydi ndi ciagal nde o bisma do e nder ayawo ngo o waawi holli tan e oɗo saha to bangi ko faati hono ɗeɗon gere de ina wayna kamɓe oɗo saha e wiide makko to bangi hono oɗon dossier hono Wul Abdulaziz jungo mum ina labti hen ceer kono kay oɗon gandi oɗo saha hono suudu halfinade ko faati to bangi hono parlement leydi men ɓe goni koye tafde hono suudu wondu taw ko nduɗon suudu ko toppitinde ko faati ñawde hono on hoorejo leydi e jagorɗe mum taw ko jamfiiɗo leydi muɗum kono noon ina wayna oɗo saha kam oɗo kam wona ɗum ɗon haali o holli tan e oɗo saha koto bangi ko faate hono ɗeɗo gueɗe de ko hoorejo gardinoɗo hono leydi Mauritani ɓoyɗo o Mohamed Wallah Abdulaziz gueɗe mum ina labɗi ceer e wiide makko hono di wulla zeyne e wondude e kono kalfinata ko faate nokshot woni Fatimet Tuminte Abdoulmalik ɓe mbawi yaade to leegal nodirtegal hono PK woni riyad ngam wadde toon nokku goto taw nokku oɗon koto bangi ko faate hono gese hono jagorgal kalfinagal ko faate ndema e wallodirde to bangi ko faate hono piilal hono nokshot ko kamɓe jano to bangi ko faate hono oɗo nokku ngam ƴewde oɗo saaha hono oɗo nokku holno jogori sifrade hono Fatimet Tuminte Abdoulmalik konngol makko toon wonno ko ngam ɗum ɗo foof ko ngam yidde artirde ɗo e nder leydi ndi to bangi ko faate ndema bela ma gueɗe kewɗe bela ma mbaw yaltude ɗo e nder leydi Mauritani teng toon to bangi ko faate hono ndema no hannirta ni gila to bangi sew sewaji ha yettini to bangi ko faate hono gueɗe taw ko guurateɗe e wiide hono Fatimet Tuminte Abdoulmalik
hono jagorgal kalfinangal to bangi ko faate deba kanko ne kongol makko don wonno ko di hulzain kanko ne kongol makko wonno don ko to bangi ko faate yo besngu yo waaw remde ko non tin non to bangi ko faate hono rido hectareuji jaltinaade ko gam ko faate jewde o do saha holno demaka jogori sifraade gam mu'inde dum no hanirtiniete kono kay yogay ben tawini ko jogibe ko faate hono jardinaaji to ngal don legal to falde to bange riyad kalmene bayi holtegi o do saha to bange ko faate weltare moyen hono o don fannu kono kay hijagol gangal be wi mabbe baw remde hono gede kewde sanne tenti non to bange ko faate hono o don fannu e wiide hono jagol gal kalfinangal to bange ndema do e der leydi ndi hono ben tawini ko ummibe to diwan wala kadi to bangi ko faate hono maghreb tawi ko gollotonobe tun kambe ne ewdo saha woni faandare mabbe ko ngam wiidebe hono jagol gal kalfinangal to bangi ko faate golle de wawata yubbinde ko faate hono deedon gere tin hono to bangi ko faate hono gollotobe be kambe ne odo ne wawi yettu tan to yiyande mum to bangi ko faate hono godon heblo tawi kadi heblo godon ko heblo wango faayida ngam no to bangi ko faate hono odon fannu mabbe njari o e wiide makko be mbawi yitaade hen koy mabbe odo debbajo ne wawi yettu don kongol mum taw kadi kongol gol don ko ngam rokkude hen miijo mum ha yotti to bangi ko faate yiyande mum e odon fannu dum non min jetti mon no feewi ni jaggo non aya Oumar Sidi Ba min garta mon gardindi Kumpital hono Sidi Wul Salum jomra kongol lamu ngu o wawi wiide kanko de o tinani to bangi ko faate kaldigal kalatengal ngal to bangi ko faate hono ben tawi ko darnibe dossier Mohamed Wul Abdulaziz be bawi holidde taw ko yibbe makko bawi holidde o do saha hono gede makko ina lappi cer to bangi ko faate uddama do nokku gor taw uddum ko hono pilar hono marchot e wondude jago gal kalfinangal to bangi ndema to falde riyad dum non min jetti mon no feewi ni jaggo non aya Oumar Sidi Ba taw ron jeebanno Kumpital e demgal pular min dokki mon fodore salalam do jabi jango jam so ni waktu nogas bay hojo maji chapantati taw ko do e aya Oumar Sidi Ba jamto jam gay jam da kulido yo Allah wadame jam